kabaruji e demgal pular e radio Jawol Sare. Musidɓe tedduɓe hettien radio Jawol Sare on calminama to gonɗen no gonirɗon kala joni meftande men e kabaruji. Meftande men kabaruji jamma hannde jaatanen koye dendi Amatoure e kabaruji dowlaji dentuɗi e kabaruji international. Bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare jaam ñalle mon hande ko ñalawma altine 25 lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi 26 kabaruji mon e demgal pular ndiɗoɗen ko ɗi États-Unis seftinɗon hande o kabaruji men États-Unis ko seftinde oɗo ñalawma hande altine 25 lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi 26 ko ñalawma biyeteɗo Memorial Day ɗum noon ko ñalawma baɗade pour torde walla duwanade yimɓe militaire uji mayɓe taw kañumen koye men hande cangoronde militaire uji Amérique gonno oɗo ñalawma noon ko ñalawma jamiraɗo guila hitande ujunere temedde jeetati capanɗe jeegom e jeetati taw yamirɗon ɗum oɗon saha ko général John A. Logan wawde siftorde solte muɗum kono noon hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e jeetati hono kamɓe congrès ɓe mbaylino oɗo ñalawma tawaɗo no adan ko capantati lewru mai hitande fof mo célébré kono ne wayno ko congrès e ndeɗon hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e jeetati mbayli ɗum mbi wonde wontu ñalawma altine cakkitto lewru mai nden ñalawma watte nden ñalawma wiya wonde yewon ɗum noon e wayno ko oɗo ñalawma kala ko wiyete gouvernement mo États-Unis a service aji illa gueɗe ɗi ganduɗa kañoraɗe ala hen ko ditta oɗo ñalawma noon pour yimɓe ene nawde ɗum e ñalawma biyeteɗo vétéran day ko ñalawma ancien combattant o ñalawma vétéran day wona ñalawma yimɓe militaire uji mayɓe ko militaire uji foof en wayno célébré oɗo ñalawma kañumni ko toɗɗa ko yewon ñande 11 lewru novembre ko wawi wonde fof en wayno ko hande ɗo États-Unis officiellement bureau ji service aji gouvernement fédéral et local fof ko guddi sibabunde ni oɗo ñalawma ko ñalawma torteɗo men wonde soldate militaire uji 5 habruji men politique États-Unis hono kanko Donald Trump gardiɗo leydi États-Unis e ñalawma kadi neno umminima wallude Ken Paxton noon ko toon to Texas pour oɗon beelen kañum hoɗum ne hefta place hono Jan Cornyn ɗum noon kanko Donald Trump e nder kadi ko winde true social makko hande o wi wonde ko kanko Jan Cornyn ko neɗɗo jamfante ko neɗɗo kadi mo holnaki da kanko Donald Trump mo continue gembude hono kanko Ken Paxton pour yonti sénateur toon to Texas Ken Paxton noon o meeɗi kanko hoore makko wawi waɗede empêché toon to Texas tan ujunnaji ɗiɗi e nogas tati sénat maɓe kamɓe républicain tawimo wonde ko wona o toñani wona coupable kono noon kadi ko takkaɗo gueɗe kewɗe en jeeya hen fraude en jeeya hen corruption ni ɓe waɗi toon to Texas kanko Ken Paxton noon tumnata hande sonduji ko kalatani so donc kanko Ken Paxton so tawi o gañi woteji baɗoji toon janggo ko kanko fottoyte kadi e démocrate biyeteɗo James Talarico ɗum noon e lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas jeegom sonduji noon ko kanko James Talarico kanko ɓurɗo jogade chance hawde ɗiɗo woteji ko wawi wonde fof kanko Donald Trump mon continue supportude Ken Paxton oto banggue hono kanko gardiɗo Sénat John Thune won continue kanko woni supportude Jan Cornyn ko wiide mabɓe kamɓe républicain en wayno ko Jan Cornyn ko sénateur de respectade ko neɗɗo jiiɗaɗo baɗo liggey muɗum kanko Donald Trump o fotani wasde supportude ɗum noon addi oɗo saha joni peccor wonande kamɓe sénateur uji républicain ci contre makko kanko Donald Trump hande politique toon to Los Angeles hono kamɓe fof ɗindiroɓe pour wontude walla dade wonde maire toon to Los Angeles en continue tumnade kadi journal biyeteɗo Newsweek ko yalti hande hono kanko candidat républicain mo Donald Trump suuɓi o wawi rendinde kalis kewɗo ɗum noon ko wallude campagne makko e woteji poɗɗi wadde lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas jeegom kanko biyeteɗo Spencer Pratt tumnade hande habruji gomitol tuggi 19 lewru avril ha yettanma 16 lewru mai o wawi rendinde ken abboye million ngaji $3 ɗum ɗo fof noon ko yimɓe rokoɓe mo kalisaji sibabunde campagne mo woni oɗo saha joni hono kanko Karen Bass gonɗo maire Los Angeles kañum wawi tan rendinde ko 1,273 ujunere tumnata hande sonduji jaltude hay sindo kanko Karen Bass kalis mo rendino hayawani ko kanko woni candidat favori pour wawde continude wonde maire toon to Los Angeles siftindon noon kanko Karen Bass siftindon tan ko kanko Spencer Pratt kanko hoore makko républicain ko mo Donald Trump suuɓi kono mo neɗɗo kadi no pertude galleji mo sibabunde jeyli baɗoji toon to Los Angeles mbiɗo wonde ko oɗo saha joni hay sindo meɗan wonde politicien en wawi waylude gurdam yimɓe Los Angeles naɓe surtout e tewto kañum hoɗum jeeya ko yimɓe ɓe ganduɗa en ko yimɓe ɓe ganduɗa dañoɓe caɗele e tawga e wiide makko taw kadi mairie mo Los Angeles kañum hoɗum jabaki ɗumen hande habruji men États-Unis ɗum nati kadi e Newsweek ko yaltinono kanko Thomas Massie ɗum noon ko représentative député gonnoɗo toon to Kentucky perdude élection ngaji primaire bannoɗi toon talata ɓenno ɗo eno toon to Kentucky
en wayno oɗo sadio mon continue ante entretien ji makko walla pottite makko e galleji jandiyankoɓe en tunnata tan ko haalde galleji kewɗi o wiyonde ko oɗo sadio mon continue hare makko par ce que mo heddora ken wona lebbi jeeɗiɗi e heddade toon to congrès e ɗum noon e ɗiɗon lebbi jeeɗiɗi kanko hoore mum mo wollu wonde ko alay sago républicain ji heddiɓe hay soko seeɗa ɓe ganduɗa ɓe jogaki caɗele c'est-à-dire ɓe kulani Donald Trump hawnaki kañumen koyemen woni jogui hawnaki mo hollu wonde ko leydi ndi en wonde ko parti républicain en oɗo sadio en won yimɓe hande heddiɓe en taw ko yimɓe gonɗinɓe wonde ko alay sago kala gonga mbasa suɓade ko fati parti e kanko Thomas Massie noon e nder ko haali o wi wonde ko nder ko jaabi jandiyanke potunode makko o wi wonde ko mo waɗ peeje foof beele kala gueɗe inde yimɓe hewɓe e jalta kadi e gueɗe gandade ko haalte e kanko Jeffrey Epstein siftino ɗon ko kanko Donald Trump en wayno ko ɓuuri waɗimo sekkande hono Thomas Massie konde ko Thomas Massie ko sekkiti ko ɗiɗo haalluji kalteɗe ko fate Jeffrey Epstein fof ko kañum woni goto e républicain ji ɓurɗo wallude ha ɗiɗo kayitaji walla ɗiɗo haalluji jaltina awawi wonde fof kanko Thomas Massie e nder ko yiyakade mo haala ɗum toon omo haala ɗum e jurnode studio wi wonde ko aduna o fof e wonde ko kala yimɓe takkaɓe ko fate walla tumaɓe ko fate Jeffrey Epstein nanngama woni hen démissionni walla woni hen nene coka o limti hen ni hono goto e gonnoɗo prince uji toon Angleterre kañum hoore mum cokaɗo ɗo sadio sifaw Jeffrey Epstein kono ɗo e Amérique ala fof département justice mo toɓɓi walla mo joofi wi wonde ko kañumen ene foti enquêtede ha kañumen nanga walla kañumen soka ɗum noon kanko Thomas Massie wi mo yaltin balɗe garoje au moins yimɓe jeeɗiɗi woɗɓe taw inde mumen ko kamɓe département justice koɓe mumtuɓe inde mumen e dossier jaltinaɗi ɗum noon ko hunde nde ganduɗa continde oɗo sadio ni hawnakima mettere wonande kanko Donald Trump yiiɗa kala ko fati dossier Epstein affaire mum haala ko jira e ɗum ɗon kadi en wayno ko kanko Thomas Massie o yante kadi républicain waɗɓe surtout wonde ko mennoɗo wonde représenté hono kanko Marjorie Green Taylor e yimɓe hewɓe kadi wonɓe base maga noon ko kanko Donald Trump gueɗe ɗe hutorto noon pour wiide make American great ɓeɗon fof en wayno ko base makko kanko Donald Trump ɓeɗo fof en wayno fuɗɗum pertude men ɗon joni ɗum ɗon noon ko so tawi continue noon tugnata hande sonduji gandaji surtout yenno tawde kanko Thomas Massie perti poste makko kanko kadi Cassidy toon to Louisiana o perti poste muɗum e yante kadi John Cornyn hawnaki kañum woruma perdi wotoji janggo toon to Texas ɗum no ma ɓeydanmo kanko Donald Trump division toon to Washington ha hande kadi mayni ko républicain ji kewɗo oɗo so joni jalti kañumen koyemen mbaɗi révolte contre mo kanko Donald Trump surtout ko haalte ɗeɗo balɗe ko fate milliard uji ɗiɗi kanko Donald Trump e ministre makko justice ɗeɓe mbaɗi pour wiide wonde ko oɗi noon kalisa jonde ke sehilam makko kanko Donald Trump ɗum ɗon noon ko hunde kamɓe républicain ɓe janta démocrate mbi wonde ɗin ɗo ko kalisaji yimɓe yoɓeɓe impôt ɗum noon ko kalisaji ɗi ganduɗa potani hutorede kala ko fate kadi politique kadi noɓe cosiri ɗum ni ɗum kadi ko hunde yaɓɓude ɗum kadi ko hunde nde wona gonga e kadi wonde ko kamɓe républicain ɓe gummimi ɓe mbi wonde ko maɓe gummoɗo ɗum toon to congrès pour salade ɗum ɗon ɓenna ko way wonde fof en wonde ko caɗele mawɗo wonandemo kanko Donald Trump tugnade hande sonde juji kono noon kadi ko caɗele mawɗo wonande parti républicain ji ɗo e lewru novembre ɗum ɗon réglage habaruji men international puɗɗoɗen ko haare hakkunde kamɓe États-Unis Iran ɗum noon en wayno tuma kam oɗo sadio ni wayno ko nanodiral ne woodi hakkunde kamɓe États-Unis e kamɓe Iran ɗum ngal ɗo nanodiral noon haysindu détail mum jaltani no feewi ne wayno ko anda tan ko kamɓe États-Unis ɓene continue wiide wonde ko alay sago ngal ɗo nanodiral signine ko yaaci ɗum noon ko anda oɗo sadio ni tugnade hande kamɓe Al Jazeera koɓe kaali ɓe mbi wonde Iran neldi délégation mawɗo toon to Qatar ɗum noon ko wawde fottude kadi e yimɓe ɗum noon kadi ko fottude e yimɓe wonɓe hakkude mabɓe kamɓe États-Unis ko fate ngal ɗo nanodiral ɗum noon tugnade hande ko anda hono tugnade hande Al Jazeera mbi wonde ko kanko mawɗo assemblée mabɓe national hono kanko Mohamed Gabar Ghaliba kanko ministére mabɓe député ko fate affaires étrangères hono Abbas Araghchi e kanko kadi gouverneur banque centrale mo Iran hono Abdel Nasser Hemeti kamɓe fof ene wayno ɓe jettima toon to Qatar noon ko wawde alde won gueɗe ɗe ganduɗa toɓɓe ɗe ganduɗa ene keddi e fate nanodiral
amu ganda kambe États-Unis mbiyata wonde ko nanodirangal fude signiner tumnerande non ko be kali surtout kanko ministre to public fati jogidi kongol ton to ministre to public fati affaires étrangères kanko Ismaël Abagui tabi modi yeftama dum non e kaldigal gongal ko numa be kam américain e États-Unis ko non e wi wonde ko hande won tobe kedidi ganda déréglaki dum non kadi be ngon ko jewto do sa joni kambe États-Unis hol proposition aji dedon tobe dem badi haysen detuji ndoka en wayno ko hande en wayno ko tumnerande kanko jogidi kongol ton to ministère et affaires étrangères mo ina o wi wonde ko nen firtani wonde ko contrat walla ko nanodiral ngal ma signin kambe États-Unis non e surtout e kongol makko kanko Donald Trump mon fuddi so kadi wiidi wonde ko ngal do nanodira sen signiner na hakkunde kambe Iran et États-Unis il faut ko alay sago kadi kambe leydi l'Arabie ko en Arabie Saoudite ko en Qatar Pakistan Egypte Jordanie en wonde Turquie kanymen ko mo fo cignina nanodiral bandungal dum non e manda makko gadan mbiyata nanodiral Abraham ngal do nanodiral ko gongni d'abord leydi Israël mais kadi tiñinirde jokkondiri jam hakkunde kambe leyde Israël dum do fo non ko gede nganda kanko Donald Trump jeftuno dum gile manda makko gadan donc tugnata hande Al Jazeera ko tuma e wonde ko kambe Iran hol odo sa joni gede de be jabondirani États-Unis surtout wonde ko guddirgol angol do ciitol Hormuz e kadi gede condi nucléaire no ganda Iran jogi pour États-Unis no ne déclare wiidi wonde dindon condi fo ko artirte ton to États-Unis do fo ko hunde ne be jidi odo sa joni labina ala onande kambe délégation Iran ya jaabe ton to Qatar Khabruji men international ton to guerre gondo hakkunde kambe Russie e kambe Ukraine tugnade hande galliji jani yankoji mawdi ton to gondi ton to Moscow en wayni odo sa jimbe de bi ko kala ko yimbe étranger ji jaltu wuro Kiev kambe Russie odo sa ko be munati gaynude guerre no mbiri guerre gondo hakkunde kambe Russie e kambe Ukraine adum don fo non ko hunde nganda kambe wajirobe mo kanko Vladimir Putin wiibe wonde ko alesa ko continue guerre kado gasndum ko yayi kambe Moscow en bellim rentinare mabbe fate kala galliji étranger ji dum non ko e ambassadeur ji walla ko yimbe nganda mi jaak ton to Ukraine yo jaltu Kiev tunari kongol gumigol ton to ministre to bidu fate défense mo Russie en bi wandi ko dum do fo be jabato ko sibabu ni Ukraine kanyum wadi attaque bondo dum non ko yonter bende bombardi nokku mo nganda étudiant gondo ton to région biete Luhansk dum non kadi no wayni wari hen kanon sappo jartuna ko ne teskira kadi Ukraine dañi karalagal mungal fate dronaji e kadi dronaji di wada dien ko dronaji hen saji bawdi yaade nokkuji di nganda kambe Russie nabe mbawa detect dum do fo non ari ko caggal ne kadi de teskira hono kambe américain je no wayni be gussi dole mabbe supportude Ukraine nabe Ukraine wada sa joni dole mum ko ton to communauté europe ko buri hewde leydel mabbe ciñini nanondire pour wallude kambe Ukraine e surtout de wawi renirde way mudum Khabruji men international hande ton to Bruxelles dum non ko ton to Belgique en wani murtinabe hewbe jaltina asid ben do en dum non ko yes parlement européen gonton Bruxelles dum non ko ludi meteru men e surtout kadi wulitaade wonde ko ton to Mauritanie wonde ko yimbe hebe nangabe ton tako nangabe sibabu ngadi politique en poti wapede dum non be kali hanono kanko ma député Mariam Cheikh Samba Dieng e Gamou Achour Salem ko non ko teskira tan ko yimbe hewbe kadi représentant du mouvement ji atama di do sepoji non limte yimbe jaabe Kavana yimbe jaabe SPD yimbe jaabe TPM ko touche pas nationalité e yimbe jaabe Iran kongol kol mu jefti hono kanko Jaw Moussa Kali dum non ko conseil des affaires européennes ender kongol mu jefti o limti en yimbe hodbe kadi hewbe nangabe odo sa joni tonto Mauritanie limti en Elijah Gould coordinateur général section Agira Abdoulaye Abou Diop responsable chargé des droits de l'homme Iran Bounas Mohamed Ahmed coordinateur Nouakchott Sud Mohamed Val Oul Ediad président section Iran Kombisale Wanda Ahmed Suleiman journaliste et membre commission de communication Limtien Kadilala Valma lanceur d'alerte Limtien Rachid Saleh ko lanceur d'alerte donc way on fo en wayni ko dum do kadi ko gede de nganda badde ton to Bruxelles kadi gede kadi ni nganda kambe jaabe dido parti fo rendube son wiidi wonde ko ala sako bede yim fo libéré ngoppe jaha dum do yimbe safsko nangira ko gede politique nangira kadi ko sibu dum do fo ko nangugol men kadi ko haqeji innama ade ton to Mauritanie dum non de di mouvement ji continue haru men en kabe pour di don haqeji respect Khabruji men international sector donc ko tonto Sénégal dum non ko Sénégal ko alten heewi gonno ko cekti ko gidoden d'abord ko kongudi ni ganda kanko Madiambal Diaye windi dum kadi page makko social hande dum non e wiide makko kanko ko Ousmane Sonko woni koy wadde kuddita tonto Sénégal yandini Bachir Diomaye Faye e no wiide o yonde ko Ousmane Sonko woni koy prépare kuddita e dum non wiide makko kadi o wi ko nyande nogas jeegom hono kanko Ousmane Sonko o yidi ko jojjinede o watte président assemblée nationale dum non e tiagal mudum
kankore makmo wota kulal ngal kadi ko takkude Bashir Diomaye Faye wiide wonde ko jamfima leydi Sénégal ɗum noon so ngal ɗon kulal wota men wayno ko eɓe mbawi ittude Bashir Diomaye Faye e ardade leydi Sénégal e caggal muɗum hol gardotoɗo ko kanko Ousmane Sonko wontata gardiɗo leydi Sénégal ɗum ɗo fof noon tugnade Madiambal Diagne ko Ousmane Sonko fewjata siftinɗon tan Madiambal Diagne haalini guila ñanden caggal nde kan Ousmane Sonko hade balɗe ko edi nder secret nde wiide wonde Ousmane Sonko woni koye démission de ɗum noon ko nde kanko jaga sek nde nanga sibabu nde batugora ko oɗon yalam kan Ousmane Sonko noddino bototo to kalle makko cité Korgui ɗum noon Madiambal Diagne wino ñanden Ousmane Sonko ko démission ko way wonde fof en wayno ko balɗe caggal muɗum hono kanko Ousmane Sonko sek ɗum noon en wayno oɗo sa joni tonto Assemblée nationale siftinɗon tan ko ñalawma hanki hono kanko gardiɗo Assemblée nationale gardinoɗo Assemblée nationale El Hadji Malick Ndiaye en wayno wundino ɓataki wiide wonde ko wonpi gardugol Assemblée nationale tugnade yimɓe jaaɓe lundu ko kaali oɗo sa joni ɗum ɗo fof ko politique artude Ousmane Sonko wattude ɗum député et d'abord e wattude ɗum kadi président Assemblée nationale ɗum noon ko way wonde fof en wayno oɗo sa joni ko jibru woni toon jibru ndu noon ko wonande haralleɓe ko fati e droit e haralleɓe kadi ko fati politique est ce que kanko Ousmane Sonko ko démissionnoɗo e poste makko wonde député so démissionnoɗo est ce que mo wawi artude walla est ce que kanko hoore makko démissionnani ko suspendunoɗo ɗum noon e won hol kulle dokkuɗe mo gonga walla hol kulle dokkuɗe ɓe fenani ɗum ɗo fof kadi ko botu mbaɗowo toon janggo ko toon to Assemblée nationale botu noddango wonde ko kamɓe ɗum noon en wayno yimɓe jaaɓe lundoɗo sa joni nen ko wiide wonde ko nguɗo botu forani wonde ko noon wayno ko janggo ƴeewe so tawi holno wayata ko jiida e ɗum ɗo toon to Dakar hono ene wani yimɓe puɗɗimi nanguede toon tugnade hannde ko winda toon to Sene News hono kanko gonɗo maire Guédiawaye mouvement biyeteɗo Guédiawaye Labok ko nangama e ñalawma kanko biyeteɗo Amadou Aïdara Cissé en wani ɓe mbi o nama toon to commissariat to Guédiawaye ɗum noon koye oyon saaha ɗoɓe gonno kamɓe koye maɓe wiide mbaɗa seppuji walla ko wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ko gueɗe ɗaminaɗe ma heew toon to Sénégal sibabude ɗeɗo dilli ko fati toon to assemblée noon ene wayno ko kamɓe parlementaire uji eɓene continue hande dugdude wonde est ce que jonde ne foti wadde janggo kadi ene wayno ko kamɓe Pastef kadi est ce que ɓe jaɓɓani kuule en jeeno e winduɓe ɗum ɗon kuule nder assemblée nationale surtout en to tawi ko président démissionni hade neɗɗo goɗɗo artede ne wiye wonde yo wattene jonde adande nde ko suɓade hol gartotoɗo toon to assemblée nationale ko jiita e ɗum ɗon kadi kanko Bara Ndiaye o haali kadi e nder ko yalti réseaux sociaux mon takka hono biyeteɗo Cheikh Diba kañum wonno e wonde kon won comptuji ɗi joguiɗi e jaggal leydi comptuji ɗi kadi mbaɗi million ngaji ha heewi gueɗe ɗe ganduɗa en ko kalis mo wona gonga mo fotani jogade tugnade hande Bara Ndiaye ha hande haaluji makko kadi ne wayno haaluji makko ɗi kadi ne wayno haali hen wi woni Ousmane Sonko gonnoɗo premier ministre leydi Sénégal kañum horum ne andi ɗiɗo comptuji ɗum ɗon kadi ko hunde jogorde ɓeydade hawnaki jibde walla jumde mo kanko Ousmane Sonko ma en gartu donc ɗo e kikiɗi ɗum ɗo ko habaruji keñaɗe tan gommiɗi toon to Sénégal habaruji men international hande toon to Sénégal e kikiɗe hono kanko Bashir Diomaye Faye o ƴefti décision nomde premier ministre kes caggal nde o seki Ousmane Sonko oɗon premier ministre mo nomi noon e wayno ko neɗɗo ko nodi gouvernement makko ɗo wiyete ko Ahmadou Al Aminou Mohamed Lo o jibina ko toon to Louga liggotono ko BCA o ko karalo ko fate Sénégal ko sohli oɗo sa joni sohli ko fate balle umureɗe ɗo caɗele ngal gonaɗe balle kadi no umure caɗele wasde yimɓe nanodirde tawde kadi kanko kadi ko gandaɗo koye o ummi koye galle mawɓe galleji sernaɓe fawde fof ene woni ko kanko kadi ko neɗɗo gandaɗo kadi o wonani hay laamu goto taw ila ɓeɗo ko gaare laamu ha tuggi tan hitande ujunnaji ɗi nogas nayyi woni ministre d'état kadi o woni ƴewde suivi kala programme mo jogui mo mbiyata Sénégal 2050 ene wiya kadi wonde ko programme uji baɗaɗi oɗon programme foof hawnaki ko kanko hoore makko woni serveur muɗum e nder konngol ngol ƴefti d'abord o yetti Allah o yetti kadi jinnaɓe makko kono yetti Bashir Diomaye Faye e hoolare nde rokkimo nde o wi mo liggude Bashir Diomaye Faye mo liggude aussi Ousmane Sonko on ancien premier ministre kono noon kadi mo famni yimɓeɓe wonde ko sohla oɗo sa joni toon to Sénégal ko yi goto fof yo andu place mum goto fof ko yo andu kadi leydi intérêt leydi ndi yo ɓuran ɗum intérêt mum personnel yo ɓuran ɗum intérêt parti ene waɗi yakare ko oɗo sa joni kono noon tugnade réaction mbaɗaɗo joni hono kanko Guy Marius Sagna jeeɗo Pastef ko neɗɗo kadi tout le temps mbaɗo réaction aji wi wonde ko ene wayno ko nomde oɗo neɗɗo biyeteɗo Amadou Al Aminou Lo ene wayno ko kanko Bashir Diomaye Faye ko baɗɗo coup d'état hon Pastef ko réaction aji ɗi ganduɗa ene paada hawnaki ɗo e janggo ko fate kamɓe Pastef ko kala ko noon kam voix officielle ala taw koɓe kaali wawi wonde fof ene wayno ko kanko Guy Marius Sagna ɗum kadi ko ɗum fuɗɗi windude to banggue assemblée nationale noon en faada wasi ko so tawi kamɓe ɓe jogori wadde session plénière no kamɓe Pastef noɓe jiiɗirno ni kono e ko yaltinade conférence de presse hono kamɓe Aissata Tall Sall en e yimɓe jiɓe jeeyaɓe ko fati parti lunde kolli mbi wonde ko tanko d'abord ko kanko El Hadji Malick no démissionnaire ni wona noon démissionnaire te ɗum
donc ne wayno démission makko ala valeur ɗiɗi ɓe ngel kadi ne wayno ko so tawi o démissioni gongere gon o foti haalan ɗum ko cukku makko ko on foti haalande yimɓe assemblée e kadi ne wayno kon den ɓe on foti noddude pléniére way wonde fof ne fada janggo ɗiɗo discussion ngaji holno jogori faade est ce que kamɓe Pastef koɓe continue ɓe haare maɓɓe pour yidde wattanade Ousmane Sonko walla maɓe jabdeji si babu ɗo questionnement musidɓe tedduɓe tenkoɓe radio sar ko ɗo tongi meftande men e jamma hannde o en ñaguima joom jaam mo jaam woni jungo mum nde waɗante en jaam